jam hiraman bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma aljuma nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawɗo guiɗirɗen ko États-Unis hono kanko Donald Trump mon continue suɓade hol jogorɓe wonde gouvernement makko teskita toon kadi koye ñalawma he o nomi hono neɗɗo biyeteɗo ko kañum arti projet 2025 ɗum noon ko projet mo kanko Donald Trump ko callinoɗo ko noon ene wayno o nomi on yo jeeye ko conseil ji makko ko fati ngaalu toon to Maison Blanche hande toon to États-Unis kadi ma enen dutto toon to tribunal uji ƴen ko haalte ko fati ñawoji makko kanko Donald Trump toon to New York hono kanko juge Merchan ko haali hen pour est ce que dartinat ɗum walla o continat ko fati kanko Donald Trump ko anda ko fawa e makko habaruji men international guiɗoɗen jokkodirde ko hono Fuutanke Diaw rokken meftande jogini en toon to Mauritanie e Sénégal caggal ɗum en ɓeydu hen habaruji parɗe e Mali e toon kadi to Ukraine e Russie guerre gonɗo toon ma en cakkitoro habaruji men international jokkodirde Tidiane Niang kañum ne rokka en page muɗum mo jogini en ko fati e coftal ɓalli ɗum noon ko ɗum woni titre uji meɗen oɗo journal ma en garta desuji muɗum joni siftinde on tan ko musidɗo mo Amadou haaldata e moɗon e ballodiral Fuutanke Diaw Tidiane Niang oɗo journal min mbaɗan toon hande nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en garta joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiirema hande oɗo ñalawma aljuma hono kanko Donald Trump kadi e nder ko CNN holli rules vote ɗum noon e wayno ko américain kañum huwa ɗum ko gouvernement liggotono kono noon ko kañum wiya kañum ardi projet 2025 projet 2025 ɗum noon ko projet hono kanko Donald Trump ko callinoɗo wonde omo oɗon projet winduɓe ɗum ɓe ene jeeya e gouvernement makko walla jeeya yimɓeɓe tokkodiri e kadi kanko hoore makko rejetino oɗon projet kono noon e wayno koye ñalawma kanko Donald Trump wi wonde ko nomi oɗon hono kanko Russe yo won conseiller makko toon ko fati e ngaalu toon to Maison Blanche ɗum noon ko toppiti ko fati e budget toon to Maison Blanche ɗum kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi nder tugnade hande ko CNN holli to mon continue hande ƴeftude holo wonoɓe gouvernement makko e ñalawma e kadi o nomi hono biyeteɗo Scott Bassett on kadi ko neɗɗo no kalisaji marché ji international ɗum gossidirte yo won toppitude ko secrétaire trésor kanko Donald Trump kadi o nomi hono biyeteɗo Kelly LaFleur kañum hoore mum ko sénatrice wonno ɗi hade hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi donc o nomi oɗo debbo kadi yo won toppitude ko fati e agriculture hono hanki kanko Donald Trump o nomino hono biyeteɗo Pape Bandi on kadi ko procureur jeenoɗo toon to Florida kadi ko neɗɗo takkinoɗo no fewi ko neɗɗo kadi jeenoɓe ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe ko salliɓe woteji walla résultat ji woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas taw kañum hooremo liggodirino hono kanko Rudy Giuliani liggodiri kadi avocat ji kewɗi wallunoɓe mo kanko Donald Trump pour ko fati en famnude yimɓeɓe wonde kanko Donald Trump o jaɓani woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kanko hoore makko kadi o jeyanoma e avocat ji mo Donald Trump toon to Georgia hono kanko Pape Bandi donc en wayno oɗo saha joni haaluji kadi en puɗɗi hewde makko kanko Pape Bandi caggal nde o noma yo won gardiɗo ko fati justice ɗum noon ko caggal nde kanko Matt Gaetz kanko hoore makko o retiri candidature makko ene wayno oɗo saha joni haaluji kadi en ɓeydo hewde hono kanko Pam Bandi tawdi ko wiyete ko yo won ministre toppitiɗo ko fati justice donc neɗɗo poɗɗo fodde neɗɗo fof mo fotani o wurade hay banggue goto ɗum noon e haaluji ɗi o haalno ko fati woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas holno joggori kanko hoore makko jaborade ɗiɗon haaluji ɗum woni ko yimɓe surtout démocrate ni ko ñumboro donc to banggue kadi kanko Donald Trump no wirani o nomi neɗɗo kadi toppitoɗo ko fati e logement ji onno neɗɗo goto jonnoɗo football biyeteɗo Scott Turner donc siftinde on tan hono kanko
Donald Trump gouvernement makko nen continue hande ɓeydade mawnude hande ko fatima ko kanko Donald Trump hono kanko juge biyeteɗo Juan Merchan on woni ko juge gonɗo toon to New York ko gardinoɗo ñawore makko kanko Donald Trump ko takkono won kalisaji ɗi o rokkuno e hitande 2016 ko fate ɓeɗo rewɓe wiiɓe o wonde mumen surtout hankono kanko biyeteɗo Stormy Daniel donc oɗo juge en wayno ko kañum arduno ndeɗo ñawore ɗum noon koye ñawore nde ganduɗa en kanko juge o en wino kon nde ko ñande 26 lewru novembre maw rokku verdict makko ko fati holko fota Donald Trump ɗum noon caggal kadi nde avocat ji Donald Trump kolliti wonde ko oɗo saha joni tata ko Donald Trump woni cuɓaɗo yo won artu leydi États-Unis à partir du 20 janvier ɗum noon kadi fawde muɗum ñawore walla ñagade walla addude ni président mo États-Unis en tribunal uji ko fate ñawore ɗum ko hunde lundinde constitution ko hunde kadi lundinde aadaji ko ɗum waɗi kanko oɗo juge o wi wonde ko sibabu ɗum ɗon en wayno reporti kaɗo haala ha ñande 2 décembre lewru décembre ɗum noon e oɗon saaha hono avocat ji Donald Trump e avocat ji laamu ngu kadi maɓe gartu toon to yeeso makko pour ɓe ƴeewa famodirde est ce que ndeɗo ñawore momtete ha laaɓa walla est ce que kanko Donald Trump hankadi ko fawi makko pour jomo tribunal fawede andude holko fawi makko ɗum ɗon na en wayno hankadi elminte walla faddata kanko Donald Trump o natto wonde président e ɗum noon kadi koye aadaji département justice mo États-Unis kala gonɗo en wayno oɗon saaha dumunno mo woni e laamu wawa addede to tribunal uji kadi ala wawa takkede gueɗe bonnandeji ɗum noon ko ɗum woni kanko juge o ñande 2 lewru décembre omo foti heɗade avocat ji Donald Trump holko kaali ko fate yidde mumen hono kala ko fawno e Donald Trump ilmine ko wawi wonde fof noon kanko procureur gonɗo toon to Manhattan hono Alvin Bragg ɗum noon ko ɓalejo en wayno kanko hoore makko wi wonde ko o salima ha loppede hono kala ko fate ñawore yannode Donald Trump ɗum noon ko 34 ko fawno e makko kanko Donald Trump toñangueji o wi pour ɗum ɗon momte o wi omo faami kadi wonde ko oɗo saha joni en wayno ko en jiiɓi seeɗa wonande holko ko Donald Trump wawi fawide muɗum tawde ko kañum woni président mo États-Unis ɗum noon mo continue jabde haaldude e mabɓe kamɓe avocat ji makko kanko Donald Trump pour ɓe ƴeewa hol gueɗe bawɗe wonde kono noon faami tan oɗo saha joni caɗele ɗe ko caɗele ko mbiyata caɗele lundiɗe constitution surtout en wonande Donald Trump tawde ko président ɗum ɗo fof fawi koye kanko juge Juan Merchan so tawi ñande aljuma 2 lewru décembre yamirde walla éliminde hono ɗum noon ko Donald Trump arde mum fawide muɗum ko wayno kaso en walla gueɗe baɗe noon walla mo continue wiide ñawore nde ene wawi fadde ha Donald Trump natta wonde président ene wayno ko so tawi poti ɗiɗi lewru décembre ɓe gartoyta ko ñande 9 lewru décembre pour kanko hoore makko jaabo holko décision mo ƴefti ko fati e ndeɗo ñawore bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international mbawaten jokkodirde joni koye Foutangue Diaw puɗɗoɗen heɗade meftande nde waɗen ko fati Mauritanie Sénégal Foutangue Diaw bisimilla meftande kabaruji men gadoroɗen kabaruji leydi Mauritanie jillu lande firid to falde Mbagne e gardugol hoorejo mabɓe hono Diop Amadou Tidiani e wuddude sarɗiyanke Balla Touré e sarɗiyanke biyeteɗo Coumba Dadda Kane e Haali Mamadou Diallo on ko sarɗiyanke ɓe tawoy toon to falde Mbagne sukaɓe wiyeteɓe les jeunes cadre taw jeeya koye lande firid o jeeyaɓe toon to falde Mbagne kettoɗen Haali Mamadou Diallo ina artanen ko woni muujiba jillu mabɓe jaltinima maire tawde mo yeeso aɗen min gondani landa omo jogui landa makko banggue o woni ko hisab mine komin firid kadi komin ɗumɗo kono noon ittani wonde no wonno sagoji ɗi ko gooti ɗum waɗi enen fof eɗen ɗo jotti addi men ɗo ko bandiraɓe meɗen ko yooliɓe addi men ɗo ko bandiraɓe men ko dañɓe tana addi men ɗo henne ko bandiraɓe men rufi awdinaɓe ko wawi hefta ɗumen foof ene hetti kala e meɗen e kala nokku ɗo wawi ummorade saabu ɓe fof ko ɓiɓɓe murtannaɓe wadde noon ɓaade sukaɓe ɓe eɓɓi miijo rendinde buɗɗiɗi buttari ujunere nogas cooda arkillaji mumen ƴeewa ko jogui seeɗa mumen gara jiiya bandiraɓe ɗum ɗo kadi ko yettere Allah no feewi nde sukaɓe noon pewdi feere nde min mbi minen sarɗiyankoɓe min keedora hen sara min jadara sukaɓe ononne kadi mawɓe gandon wonde sukaɓe ɓe ɓolɗani won wonduɓe mabɓe ko responsable uji en ɓe kolliti kadi koɓe responsable saabu nomin ummi wadde ɗum nde ko kamɓe jeeyi to maire ɓe teddini maire o saabu neɗɗo sa ari e commune a teddinata mo Allah ardine commune o ɓaade noon kanko woni maire commune o min ƴewata ko insaf min ƴewata to ummi ala min
ƴewata ko commune o waɗimo ɗum waɗi minenne kadi min dutti min tottimo teddugol ngal ha timmi min gaddiɗo e nde 55 arkille ngam wawde wallide yimɓeɓe par ce que ɗen gandi so ndiyam ɗam ne rutta hankkadi ɓawɗi ɗi puɗɗora arde paali o fuɗɗo wadde noon seeɗa mo sukaɓe ndendino ko ɗum adda ɗo hen ma wod kadi ko mawɗo diko bokum waɗi e juuɗe moɗon mbaɗa noon min duwaw min ƴewno min jaari saabu komin yowaɓe département o foof. Jariyatou Ba ko député département Kabo kanko kadi woni maire commune mo Gouray. Darde makko ko haɓade ko fate kaddingol sukaɓe rewɓe ko hunde nde o ɓooyi haɓanade guila e cukagu makko omo jokki ha joni e nder darde saabu o wi ko wona gueɗe moƴƴe kadi ina adda rafiji e sukaɓeɓe o rokki hen yeru meeɗi wadde e saaha goto o haali inde suka debbo mo cuɓiɗen wasi haalde inde mum ngel cukalel dewel dañino caɗele ɓurtode sagane haddina ha fittanu mum ni desi heddade hen o wattini ko jingnaɓe muɗum ene doga banggue yo banggue ene jiilo balle gam dandude fittanu ngel cukalel e wiide makko noon kanko Jariyatou Ba holko jaari ɗen gueɗe o holliti noon to diwan makko to ina woƴƴimo no fewi kono ɓesgu kadi ina woƴƴimo kala ko ina addan ɓesgu caɗele e rafiji ha tengti e sukaɓe maw daro hen kaddi bawɗe makko o wi yonani tan e wadde école aji e wadde laaɓe joɗɗi e jangguinde sukaɓe o erima yo yimɓe daro e kala ko ina lora sukaɓe ina tampina ɗumen addan ɗumen rafiji yo yimɓe calo ɗum o wi saabu suka debbo ma gorko foti ko renede toppite cellal mum darne ko ɗum woni haare makko kanko Jariyatou Ba député maire commune mo Gouray ciftinen Gouray tawete koye nder région mo Guidimakka. To woɗɗani wuuro Boutilimit hanki ko accident waɗi toon e sara wuuro ina wiye Alfirdaus hirnangue wuuro Boutilimit yimɓe ɗiɗo maayi hen hewɓe gañima e on accident ko otoji ɗiɗi mbuɓodiri oto mo hinde minibus e A26 sankiɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe gañiɓe yo Allah sellin. Toon to leydi Sénégal biyeteɗo Moustapha Diakité gonnoɗo hoorejo sardiyankoɓe landa APR kanko Moustapha Diakité o noddunomo subaka hande o to nokku biyeteɗo cybercriminalité caggal nde o itti toon o hetta ɓe pawe makko juuɗe ɗum koye yamirore procureur mo tribunal grande instance or classe mo wuuro Dakar hande mo wal jamma makko gadano toon to goto e commissariat ji nder wuuro Dakaru kanko Moustapha Diakité ina ɗamina ñande altine mo huccodiri e procureur général so tawi kay ala ko wayli e kaɗon haala koye ɗum keddoɗen toon to leydi Sénégal goɗɗo nangaɗo hande to DIC woni division des investigations criminelles ko jaydiyanke biyeteɗo Adama Gaye o rewra kanko on jaydiyanke ko rokkirde kabaruji ɗi laaɓani ko fate mayde Mamadou Moustapha Ba gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo koppareji e budget e laamu Macky Sall o wino kanko on jaydiyanke Adama Gaye mayde oɗo biyeteɗo Mamadou Moustapha Ba wona mayde adorande ko baraɗo nde o yetti toon to cybercriminalité ɓe namditimo ko haalno ko o ronki rokkude dalillaji labtuɗi ko fate e kanal ko o haalno ciftinen o haalno ɗum ko yewtere wotere e télé biyeteɗo Sen TV ko goto e téléji leydi Sénégal saabi o jaggama kankone o waɗama ko wiyete garde à vue ko toon jofnirten meftande men to leydi Sénégal jeyento commune Nabadji Siwol mairie mo Nabadji Siwol 96 conseiller e nder 90 conseiller taweteɓe e nder mairie o ɓen koliti yidde mumen ko ittude maire o hono Abdoulaye Sall Sall gonnoɗo tergal e landa APR hande tawtode landa Pastef mo Ousmane Sonko ardi ɗin conseiller ji koliti mette mumen e wiide ɗum ko jamfa mawka jamfa ɓurta ɗo haalani ɗon e ɗeɗo balɗe o suuti konngudi mettuɗi kantorɗi o fawi ɗum e on mo ganduɗa kañum woni maire commune de Agnam woni Farba Ngom ha joni ɓeydi mette ɗin conseiller ji e wiide mumen ko kanko ardi commune mo Nabadji Siwol kono ko Farba Ngom waɗata e nder commune o feccere feccirinde mum o watta ɗum kanko Abdoulaye Sall Sall ɗen mette noon saabi ɗin conseiller ji 96 ndendini doole mumen beele ittudemo e gardigu mairie commune mo Nabadji Siwol kanko Abdoulaye Sall Sall ko ɗo tongi meftande men konngol men mbayni ko wi kala mo ñamla moƴƴere yo ruttu moƴƴere beele janggo wasa hersude e yesso fasɓe muɗum musidɗo mon Fuutangue Diaw radio Jowol Sare Seydi Diaw a jarama bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare habaruji men ha hande toon to Afrique toon to Mali hono kanko Assimi Goïta walla général Assimi Goïta gardiɗo laamu militaire uji goni toon Mali o wawi ordonde hande e oɗo ñalawma aljuma nogas e ɗiɗi lewru novembre hono télévision goto gonɗo toon to Mali biyeteɗo Djoliba TV yo uddudemi muɗum ɗum noon e wayno ko licence muɗum à partir du 26 novembre
koko jogori heɓtede ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kamɓe laamu Burkina Faso nde ɓe mbawi wullitade mbi wonde ko on oɗo télévision neɗɗo goto ari toon neɗɗo o kadi ne critique kamɓe laamu mabɓe kamɓe Burkina Faso e wiide mabɓe on wayno ko ñande 12 lewru novembre kamɓe Burkina Faso conseil mo mbiyata conseil supérieur de la communication Burkina Faso e kañum hoore mum jaabima walla heeɗimo hono haalluji biyeteɗo Issa Kaw Jim kañum horum Issa Kaw Jim kañum horum meeɗi wonde jeeno koye conseiller ji soutien hono kanko Assimi Goïta kono ene wayno kanko hoore mo warini toon télévision mo critique Burkina Faso wiide wonde ko Burkina Faso ko haalata wi wonde ko kudditaji mbaɗe toon ko ɗum ɗo ko hunde fenade e ɗum noon e tugnade kamɓe Burkina Faso naɓe koɓe mbiri ɗiɗo haalluji kadi ko haalluji ene wayno ko haalluji pirtoji deejere toon to Burkina Faso ɗum waɗi donc ɓe mbaɗi complainte o caggal nde complainte o waɗa hono kanko général Assimi Goïta o wi wonde ko oɗo saha joni hono ɓeɗo oɗo télévision licence muɗum koko dartoto ñande 26 lewru novembre hande toon to Mali hono kanko général Abdoulaye Maïga nomaɗo yo lomto hono Choguel Maïga pour wontude premier ministre ɗum noon caggal nde Choguel Maïga seeka ñande alhamis ɓenɗo ene wayno hande o nomi gouvernement makko kesso ɗum noon kadi gouvernement kadi o nomi ɗum ko caggal kanko hoore makko nde fotte Choguel Maïga ɗum noon ko mbiyata passation de service ene wayno passation de service o waɗi kadi koye toon to bureau primature mabɓe kamɓe toon to leydi toon to Bamako e ko teskata nde gouvernement makko ene waɗi yimɓe jeeɗiɗo yaltuɓe e gouvernement kono ene waɗi kadi poste ji jeeɗiɗi kesi nattude hen e kadi ko teskita hen tan kono biyeteɗo Abdoulaye Diop e Alucene Sanou ɓeɗo ɗiɗi ko civil en kañumen koyemen garte poste uji men pour wonde affaire étrangère et économie e kadi ko tiskita hen kadi kono généraux uji goɗɗi gonnoɗi hen hono kanko général biyeteɗo Sadio Camara kanko hoore makko heddi hande ko toon to défense e général goɗɗo biyeteɗo Ismaïl Wagué hurtima toon to wonnoto réconciliation nationale ɓe ɗiɗo généraux ji ɗiɗi noon ko généraux ji jeeɗnoɗi e waɗɓe kuddata hitande ujunnaji 2020 ɗum noon ko lewru août taw mbaddi ɗum kuddata o koye kanko Assimi Goïta e ko teskita hen tan kadi ene wayno ko yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kañumen koyemen ko yimɓe jiiduɓe kanko ancien premier ministre Choguel Maïga hono kanko biyeteɗo Ibrahima Ikassa Maïga e kanko biyeteɗo Fatoumata Sékou Dicko ɓeɗo kadi ko noɓe mbiri ni ko koreji makko kanko Choguel Maïga ene wayno ɓen guittama liggueji men donc ko wawi won ko anda tan oɗo saha joni ene wayno ko kanko biyeteɗo Mamani Niassiré ko kanko wonno conseiller toon to administration territorial ene wayno oɗo saha joni o waɗama ministre délégué toppitiɗo ko fati e réforme politique institutionnel donc wawi wonde fof ene wayno kanko général Abdoulaye Maïga o wi wonde ko continue wonde non seulement premier ministre mais ko kanko kadi jogui ardi hande ko wiyete administration territorial ɗum pour wallude woteji garoji pour so tawi kamɓe gouvernement militaire ɓe jamiri woteji yo mbat beele laamu civil ene lomto ko wawi wonde fof ene wayno ko fama tan hono kanko gouvernement makko kesso kanko général Abdoulaye Maïga ene wayno kon tan ko gouvernement gonnoɗo ɗon aduna o tan e nder jiimadi hono kanko Choguel Maïga kon gouvernement tan continue wadde hande oɗo saha joni ɗoɓe jarata habaruji men hande toon to Ukraine e tugnade kadi e habaruji gummiriɗi toon to Angleterre hono kanko ambassadeur russe gonɗo toon to Angleterre biyeteɗo André Kellen o haali o wi wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Grande Bretagne ko kamɓe goni ɓeydi aggravde situation walla guerre gonɗo toon hakkude Russie e Ukraine e tugnade no wiri wonde ko sibabude ɗeɗo leyɗe ɗe ɗiɗi kañumen jamiri yo Ukraine hutoro missilaji mumen missilaji bawɗi werlede toon to woɗɗi e nder leydi Russie e tugnade no wiri kadi no wayno ko missilaji ɗiɗi kamɓe Russie naɓe ɓe jandini ɗum ɗiɗon missilaji kadi ko missilaji Angleterre fewni ɗum ko missilaji biyeteɗi Shadow ɗum noon ko Angleterre fewni ɗum e kadi ene wayno kadi wi wonde ko caggal muɗum kadi won missilaji goɗɗi berlaɗi toon to Russie taw kadi ko américain ji pewni ɗumen ɗum ɗo fof ko provocation mo ganduɗa kanko Putin o haalini ɗum ko ɗum waɗi e nder ko fama tugnade kadi BBC enquête aji waɗi wonde ko missilaji kamɓe Russie berli toon ko missilaji jawɗi no fewi ɗum ɗo fof ko gueɗe pour famnude aduna walla famnude o tan kanko hoore makko mo jogui hande doole soɓe continue ko mbaɗata ko henne ɗiɗo missilaji hay sinno ittino koye nucléaire wiyete mumen on wawi wadde hen koye nucléaire so welama ko wawi wonde fof
ko hare ndenen continue wonde agra ko hare ndenen continue hande yaaji e tungnade kadi e BBC ko antiri ko enquête e kambe Al Jazeera kadi ko be enquête on ɗiɗo misilaji berlaɗi son surtout yanno taw ko koye ɗe ko supersonique ene wayno misilaji ɗi yanno ko ɓuri hewde e gueɗe ɗi pewnira ɗi ko gueɗe pewnaɗe toon to États-Unis e toon kadi toon to ni Pays-Bas ɗum noon ene wayno ko kamɓe Ukraine oɗo saha joni ɓe mbi koɓe portoɓe plainte wonande fewnuɓe ɗiɗo misilaji walla yamirɓe ɗiɗo élément ji électronique pour kañumen koye men ko kañum pewnira ɗiɗon misilaji pewnaɗi toon to Corée du Nord tunnata hande enquête mo BBC waɗi Corée du Nord hay sinde ko ɗiɗon heeɓi ɗeɗon cartuji électronique ɗiɓe pewnirta misilaji hawnaki ko Chine walliɓe wadde fraude ha heeɓi ɗeɗon carte électronique yeeyi walla rokkiɓe kamɓe Corée du Nord. Habruji men cakkitorɗen ko jokkodirde Tijane Niang rokken élément mo jogini en ko fate coftal ɓalli Tijane Niang bisimilla ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie kihiɗe hannde Emir Abdou natti wonde keblo kippu leydi Mauritanie ndiɗon mbadi ari ko caggal jonde fédération mo leydi Mauritanie ɓe ƴetti pellital riwde Emir Abdou e gardigu équipe nationale mo leydi Mauritanie ɓe ƴetti hono entraîneur équipe nationale mo leydi Mauritanie sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas Arturo Lopez Garay nde ardoto équipe nationale locale mo leydi Mauritanie ha joni ko fate ndiɗon mbadi bilan Emir Abdou caggal nde wari équipe nationale mo leydi Mauritanie o joui 30 kiwidiral 10 victoire 14 défaite et 6 match nil omo jeeya entraîneur gadiɗo hebde polgu taw koye coupe d'Afrique o heɓi fartange karfidi équipe nationale mo leydi Mauritanie quart de finale CHAN ha joni ko fate ndiɗon mbadi jonde fédération mo leydi Mauritanie kihiɗe hannde ɓe ƴetti pellital fate kiwidire équipe nationale mo leydi Mauritanie fof jogori jouede koto stade municipal mo Nouadhibou saabi ɗum ko stade Cheikh Ould Boudia woni koye fewntede jencudi kiwidiral championnat mo leydi Mauritanie Super 2 kihiɗe hannde aljuma kippu FC Nouadhibou kañum jaɓino kippu ASC Garde national kiwidiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 championnat mo leydi Mauritanie en jokki ñalawma janggo aset nogas tati lewru novembre to wuro Atar kippu FC Zidane ma hewdire kippu FC Luxor 16h GMT stade olympique mo Nouakchott 16h15 GMT FC Tabrak Zaine ma hewdire kippu FC Samal kiwdire ñalawma janggo aset Inter mo Nouakchott 17h30 GMT ma hewdire kippu AS Nîmes wonata ko stade Cheikh Ould Boudia championnat mo leydi Mauritanie en jokki ñalawma alet nogas e nayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi to stade Cheikh Ould Boudia 17h GMT kippu AS Toulde ma hewdire kippu AS Zandrim AFC Almeric ma hewdire kippu Nouakchott King ñalawma alet jencudi kiwidire championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi France ñalawma hannde aljuma kippu Monaco kañum heeɓi polgue yesso kippu Brest loggi tati loggi ɗiɗi Paris Saint-Germain to Parc des Princes kañum heeɓi polgue yesso kippu Toulouse loggi tati ndiga championnat mo leydi Espagne kiwidiral ñalawma hannde aljuma kippu Getafe kañum heeɓi polgue yesso kippu Real Valladolid loggi ɗiɗi ndiga championnat ji dunde Europe en jokki ñalawma janggo aset nogas tati lewru novembre 12h30 GMT kippu Leicester ma hewdire kippu Chelsea Manchester City 17h30 GMT ma hewdire kippu Tottenham championnat mo leydi Espagne kiwidire ñalawma janggo 15h15 GMT Atlético Madrid ma hewdire kippu Deportivo Alavés 20h GMT Celta Vigo ma jabbo kippu FC Barcelone gudiren kabruji men ko fate kiwdire Ligue 1 français ñalawma janggo a 7 16h GMT kippu Lens ma hewdire Olympique de Marseille 20h GMT Olympique Lyonnais ma hewdire kippu Reims kabruji men coftal balli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolta Fayi wonde fof Tijane Niang a jarama seydi Niang bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diolsar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma aljuma nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.